Ummatore assalamu alaikum. On nangoye suudu Kode Radio International gaɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Nder taskaramji hande ɗi nyalande altine. Boko min gaddane on jantore nanta taskaramji fere min Ahmad Arab Bakal Azarem joɗi fodana on laɓogal taskaramji ɗin. Amma hadde ko ɗon hami hawtan Usman Yaya Musa hanko joɗi waddane on kubaruji duniyaru. Nda ko e kubaruji ɗin ɓe cankiti yimɓe waɗoɓe wankore gam ɗaɓɓugo ɗum yofa namdi Kanu ha Abuja. Ha jotta ɗum wajibinama fukaraɓe sai ɓe darsere limgal ha nder wattanma jarrabawa maɓɓe ɗum sakandire. E lesɗe Afrika bo on nanan Ciroma Bakari fuɗɗi fillago wattanma cuɓi Kamarun. E kubaruji duniyaru bo on nanan hoytingo habre ha Gaza e waɗe fuɓe kippi kesi jaraɗi gila Israila, Trump wika. Sai mbo'itinon jonde gam nango kubaruji ɗin ɗi fuu maji. Huwoɓe rento cankiti waɗoɓe wankore dow sai ɗum yofa ardujo kautal IPOB wato namdi Kanu ha Abuja. Be cittaje ɓe cankita nyande altine sai nde ɓe doggi. Conotirɗo ɓe faganako haqqe ɓi adamajo o Moyle Sowore ardi wankore nden fuu ɓe umrore kotu nden ɓe barrore police en. Ɗum rifti police en ha ɗate mauɗe ɗe nder gallure Abuja gam wankore nden. Waɗoɓe wankore nden mbi kamɓe kam anniya maɓɓe yago lamorde ardiɗo lesdi Tinubu nden be inaje goɗɗe kimmiɗiniɗe ɗe lamorde nden. Hukumaji rento nder ɗon habe police en e soja en difti wonorde maɓɓe ha ɗon dow laabi mauɗi musamman jahoji lamorde Aso Rock. Gwamnati mobgal lesdi wangini wiigo ha jonta ɗum wajibi dow ɗalibi en sai mara darsere limgal nder jarrabawa maɓɓe ɗum timmingo sakandire wato SSCE fuɓe gaylolji gaɗaɗi ha hoccugo fukaraɓe ha jami'aji. Asawere salinde hukumawa kuɗe andal ɗum lesdi wangini gaylolji gaɗaɗi gadduɗum bi'ol hakkunde modiɓɓe e fukaraɓe ha mobgal lesdi. Ɗum andinowo yeso ɗo ko wala darsere limgal fukaraɓe nastan jami'a sai ni ko andal kimiyawu mo jangata. Bolwowo e tana ardujo andal Boriwo Polasade wi na ɗum ɗon nufo fukaraɓe gaɗata darsere limgal ha jarrabawa maɓɓe ɗum timmingo sakandire wato bawayek. Komo wi kala ɗalibijo fu wajibi winda turankore be limgal gam ɗum darseje kimmiɗiniɗe ha andal matotiral e numo luggungo. Ta ngoyte kubaruji ɗi ɗon kewto on gila Kode Radio International Abuja lamorgo lesdi Nigeria. Dariɗo cuɓol les Ililal Nawliru mo lesdi Cameroon Isa Ciroma Bakari fuɗɗi wurtingo wattanma cuɓi ɗi wakkere wonde nde lesdi gam mo fago anniya mako dow kanko nyami cuɓol ardiɗo lesdi gaɗaɗum nyande 12 Oktobaru. Ciroma marɗo duuɓi 76 filli ɗereji wattanma cuɓol ngol ha ɗate matotiral zamanu nyande alat yake nde mo holli kanko heɓi jalorgal ha nokkuje mauɗe 18 nder 58 ɗum nder lesdi ndin. O wi nde mo heɓi jalorgal
woɗɓe geɓe 80 nder temerre ɗum yimɓe cuɓi. O wi ko seko wala be nasaraku nokkuje 18 en nasri ha lesdi ndi fuu mari. Seyni jam'iyawa lamotonga CPDM wi handi ɗum tokko didangol no umri bako ɗum andina wattanma cuɓol ngol ragare. Asawere salinde woɗɓe waɗoɓe wankore tokki dow laabi ɗon kolla mettam ɓeram maɓɓe dow ɗum yiɗi moslangoɓe cuɓi. Ɓe nguli nyiɓale nden be wonnugo fotoji ardiɗo lesdi biya. Ardiɗo lesdi Amurka Donald Trump wi ha jotta gerdotiral hoynugo habre ha Gaza nde ɗon fuu ɓe huwoɓe nyaundigu mbi kippol Israila waddaniɓe gal dow mbari yimɓe ko ɓurta 40. Israila e tuma Hamas e wargo soja en maɓɓe ɗiɗo ha les Rafa gonɗum fombina Gaza. Hamas fewni wigo ɗon andanika e tuma Israila e hautugo tufle goɗɗe gam heɓa bososel yarangoɓe kippol be haɓɓere. Jayle goɗɗe ɗe Israila filli bi'ol gongol gila Amurka. Ɓillol gongol gila Amurka wati Israila haɗiti dabarewol mum aranol ngol maɓɓugo laabi nastingo kuje mballa yago zirin Gaza. Hamas bo tumi Israila be hokkugo woɗɓe halluɓe balmi ha zirin e ɓe ngaɗa ko ɓe giɗi ha nokkuje ɗen ha jotta ɗon les maral maɓɓe. Bako mi jaɓɓito nda kettugol maaji. Ɓe cankiti yimɓe waɗoɓe wankore gam ɗaɓɓugo ɗum yofa namdi Kanu ha Abuja. Ha jotta ɗum wajibinama fukaraɓe sai be darsere limgal ha nder wattanma jarrabawa maɓɓe ɗum sakandire. Wato Ciroma Bakari fuɗɗi fillago wattanma cuɓi Cameroon. Hoytingo habre ha Gaza e waɗe fuu ɓe kippi kesi jaraɗi gila Israila. Trump wika fuu e fuu ha ɗo gaddumi ragare kubaruji ɗin gonde e taskaraji amin luttuɗi. Usman Yahaya Musa a yettama. Jonta ha min pitana jantore amin aran emin puɗɗirta diwol Kebbi. Ɗum wangini wigo Bola Ahmed Tinubu waɗi jahal yeso e Najeriya. Malami Bagudu gila diwol Kebbi wondi be rahotor bani. Kautal gonnaɓe APC e lesdi Najeriya ɓe kolli jahal yeso heɓama sanne wakkati laamu jam'iyyol APC les ardugal Bola Ahmed Tinubu, musamman ma wacce ɓantuke daraja kilanta risku lesdi Najeriya. Wakkati laamu kanko Bola Tinubu ni kala kare nyamunda fa'ilai, sannan kuma talakale ɓusi torrago e lesdi DN lestan mako. Da wata bayanu ni horejo gwamna en jam'iyya APC e Najeriya da wata jawabu andiraɗo wato Senator Hope Ozodinma wangini wigo ni en ni ɗum goɗɗum ko waddata jahal yeso. Da wata bayanu ɓawa ɓe timmini mawre maɓɓe ko ɓe gaɗi gelle birnin Kabi ɗum balɗe ɗiɗi. Hoɗum ma wangini wigo kamɓe ni gwamna en APC ɓe ɗon walla kanko adi lesdi Najeriya nder jihaji maɓɓe ngam ɓe tokka safowol mako ngol hoynango ummatoje torra gondaka e lesdi Najeriya denno. O wi'i ni kawtal maɓɓe galni wangini wigo ɗum mo'itini gawarɗe jahal yeso kilanta risku lesdi Najeriya. Kanko Bola Ahmed Tinubu o wodi muyo wigo en heɓi nasarako dow mo'itingo laabi kilanta risku lesdi Najeriya. O daga o nyakki ni
wargo joni ɗum heɓi bayle sanne sanne nden bo ɗum wattan kanduɗum yaago laamu demokradiya nde o waɗi bayanu ni kanko hoorejo gomnati APC Nigeria o yi daga ñakkaki o ba kanko laatiɗo Bola Tinubu ɗum heɓi jahal yeeso tabbitinki rento nden bo potidiri ko shanu siyasaku kai o yi on daraki ɗon tan kala Nigeria ɓe Kano ma laatiɓe hokkan no seeda wigo ardaki Tinubu ni waddi jahal yeeso hakkunde ummatoje nde wata hollugo nanki belɗon e bo wallugo aadi lesdi Nigeria sewo nder heɓugo nasaraku nokkuje feere feere o yii yo kiranta lesdi Nigeria hoti dow no hani dow no yiɗa nden bo nawol kare Kano ma ɓustike wacco wato shanu nyamunda e jihaji lesdi Nigeria fuka nden o ɓesdi wiigo jam'iyyol maɓɓe ngol APC ni ɗon yeeso nder jam'iyyaji keɓu nasaraku dow adaki lesdi Nigeria ɓoy bo hokki bawɗe bosesel wiigo Nigeria fuu jon ɗum andani wiigo jam'iyya kanka APC woodi darorde muɗum Chief Oziduma wi'i kamɓe gomnaɓe APC Nigeria e nodda kala to himɓe woni fuu tokka laawol wambaki ɓaawo adi lesdi Nigeria dow kuuɗe ga'eteɗe sanne sanne ɗum kilanta risku lesdi Nigeria e bo Nigeria ɓe hoccama ga jogorɗe feere feere Nigeria yigo kala maɓɓe funi e keɓa bote les laamu demokradiya les ardaki kanko Bola Ahmed Tinubu nden bo ɓen balla e waɗugo sewo wiigo Nigeria ɓe watta muyo wiigo ɗo yeeso ɗum ɓeyda heɓugo hoyrma e Nigeria musamman ma laawol kilanta riski lesdi ko heten shanu rento e bo lumoku hawtade demetelle e ragare o yi jaha Kebbi ni nokkuure to ɗum remata marori ngam majum gonaji on nder jaabu makko kanko Dr. Idris Karon Gwandu o yetti gonaɓe ɓen ko ɓe gaɓɓini wamre maɓɓe e birni Kabi nden bo o wi'i holli wiigo jaha Kebbi jam'iyyol APC noon wala gongol kaalewol nden bo ɗum daari gelle birni Kabi wayliki sanne sanne hotima no London amma jon o yetta Kebi ko en fuu e bo wallaɓe sewo ɓe garɓe hoota jam keerol hotol gonɗon Bokar Malam Bagudo daga ɗo jaha Kebbi. A yettama malami Bagudo. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Yotta hamin Peter yaki lesɗe yasi emin nasta leddi Niger. Gwamnati lesdi Niger hokki wallinde nyamundu haro yimɓe famɗa sembe en. Nda rafotol Mamman Idrissa ega difa lesdi Niger. E nder kokari ɗum gwamnati watta gamigo ɗum waddani yimɓe wallinde e nder yanayi ɓillaje ɗum ɓe ngoni. Gwamnati lesdi Niger e nder gallure difa waɗi sendodu nyamidda ɗum bo haro yimɓe lattiɓe ɓe famɗa sembe en ɓe e nder ci'a maɓɓe nema ndungu hitande hikka heɓaki i dono tefete nden ni wallinde nyamidda nde waddani yimɓe nde waɗama kama nihi e nder tayre mayni sora ci'e ko jahari capanɗe jo nyahami botte nde wallinde to e nder ci'e ɗen kala neɗɗo bindaɗo fu ka gam heɓgo nde wallinde heɓi wallinde gawri mbuhuwa gota ga tedduɗum kilogramme temere e to nder tayre ningimi be hombinankeri gallure nde difa tonji ko jahari capanɗe jeewetati cendana yimɓe musamman ma nayi en yo i yimɓe lattiɓe laafuɓe ko bo yimɓe lattiɓe ɓe famɗa sembe en ɗum bo gamigo hoytinaniɓe sha'ani caɗele ɗum ɓe mbaɗata e sha'ani soyende ñamidda. Inspecteur Ouseni Amadou hankone sakatarejo e hukumawa pamaranga gendi mayne Soroa o holli min no ɓe dodginiri ngal kugal ngal sendodu e nder tayre mayne Soroa nden. no wiyete kokkol ñamduli ko gomnati waddani dow inde al'umma donc do lawol gotol gol min garɗo endam no wondi ciblage ko waɗaɓe koƴi ciblage centre uji fa nayi no wondi centre principal de mene Soroa ko galle mene dandinde nden ville on no wondi centre secondaire Goujou no wondi centre secondaire de Thiagamari no wondi centre secondaire de Injaboli donc au total village uji ɗin ni no wondi jusqu'à village uji ɓiɓɓe Woygu donc le lawol gotol gol village ménage goto fu no hokkete 5 kg
no ko sakuru mo ko gawri cenan no min yettore min gondani gomnati amen we horeje leydi meden dom e ballagal ko be gaddani al umma meden le wakkati ko be goni do parce que on ji dungu hantay no be don be tafa be itta nyamdu kebal ko wada albarka ko heba don mais joni sai gomnati wer wadani ba san cenan be keban kar hinguya ko yara tabe be golla be kengina golle mabbe jam cenan yettore no woni do inde al umma do inde commune urbain do men sowrana min jetta gomnati gadudo ballagal gal yimbe dudbe de hebbe ndende wallinde be kolli sey mabbe ndende wallinde be gaddana to be kolli ko se ko wala nonu ustane be jinnaje de be mbaadata kamma yo wallita to be nder yanayi dum be ngoni dum hiya hebgo nemaji ndungu hitande ndende hikka kero hoton gol woni do Mama Idrissa ko de Radio International daga gallure di fa'i lesdi Niger. Mama Idrissa a yettama. Be amin jamma nyalawma ton gosoro be gumbar radio mon domi tabi cappanɗe nayi e jeenayi der Abuja ndarde goo nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Code International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. Tango ete Code Radio International gonduɗon diga ɗo Abuja lesdi Nigeria jonta min natanay ko larani taskaramji aran emin puɗɗirta taskaram jamu ɗum risku hawtade Ibrahim Muhammad Junguɗo. Jamu ɗum risku. Jamare heɗititoɓe assalamu alaikum en getti jomirawo gadduɗo en ha zawleru meɗen ndu jamu ɗum risku. Zawleru hukumawa Code Radio International waddanta on e kala asawere fu. Hande fu miɗo wondi e doktajo am mawɗo tammiɗo wallititgoyam ballitanɗo en kondey ha nder taskaramji ko larani jamu bedo nyawji no ɗum faddorto nyawji. To hande fu mi heɓi yalɗirgo nden kanko ɗo o heɓi yalɗirgo ngam o wallita en dow ko larani en bolwan dow ko nyawu cufi keɓeteɗum diga cufi andiraɗum e inde nyawu malaria dow maagu hande bolweten. Ngam man bako min puɗɗa ha mi jaɓɓomo ton na ɗum goɗɗo feere kanko wi'ete Dr. Ya'uba Sa'ad Kotirɗe. Ngam man Dr. a jaɓɓama. Mi jaɓi Allah wene. Mi andi wato en bolwan dow ko larani nyawu cufi ɗum nyawu ko ndey ngoɗo sagli ummatore musamman ma jonta e nder wakkati duumol ɗum ɓuri heɓgo cufi wato wodi fuɗo wodi dow inaje goɗɗe lattiɗe ɗe kakkilanaka ko ma ɗe laɓɓintake ɗum ɗon tawa sefre cufi ha nokkuje ɗen hanjum waɗi cufi man ɓuri ɗuɗgo nder wakkatiji ɗi gonan en hande. Doctor, noy nyawu malaria hebrete? To nyawu malaria en fu en andi ɗum nyawu on shangu ɗo suwara sata ngu wangu sata ngu nangi goɗɗo. Nyawu ngu ɗo hebre gal ɓiɓɓe nyawu biyeteɗum Plasmodium falciparum ko Plasmodium species. To Plasmodium ɗon mari leƴƴi fere nder ɓiɓɓe nyawji majum. Ɗon biyeteɗum Plasmodium falciparum kanjum to nangi goɗɗo ɓurta satugo. Ɗon Plasmodium vivax, ɗon Plasmodium maleri, ɗon bo Plasmodium ovale. Kanji guda nayi ɗi kanji nane ma waddata nyawu malaria, amma kanji ɗin ɗum ɗo hebre bana to ha nder ha cufu ngati goɗɗo nane ma ɓiɓɓe nyawu man ɗon wona nder reedu cufi. Cufi bo cufi debbi na kala cufi fu cufi debbi ɗon ɓe waɗi female anopheles mosquito kanji on jogoto nyawu ɗon nane ma to kanji female anopheles mosquito ɗi ngati goɗɗo ɗi ɗon wawa yerɓana goɗɗo ngal wakkere ngatande ɗo nastina iyam so ɗum ɗon goɗɗo wan heɓa nyawu malaria. To woɗi doctor ɗume woni alamaji magu ɗume woni alamaji nyawu malaria ko ma nyawu cufi keɓeteɗum diga cufi andiraɗum e inde malaria? To alamaji malaria ni ɗum ɗuɗɗum
alamaji nyawu malaria ɗo feere ɗum ɗo wawa holla bana alamaji nyawji goɗɗi amma ko ɓuri ni ɗuɗugo kam wata goɗɗo wawan heɓa bana ɓandu e wula bana zabzabi kenan to ɓandu waɗi bana zabzabi ni wulan sosai to yontere bana yontere kenan kanjum wiyete yontere nden bo wawan a lara goɗɗo e tuta hay feere goɗɗo wawan e riwa goɗɗo ɓandu wawan waati goɗɗo wara nyamata yiɗa nyamdu ma sam hunduko metta ɗo haɗa en nden bo goɗɗo wawan irin wa faɗɗe fu hay feere to ngu sati goɗɗo wawan faɗɗe ha nyawu majum nden bo to ngu nangi nder angari nder ɓandu goɗɗo nokku fe nder ɓandu goɗɗo ɗum wawan waɗana ɗum illa bana ɓooƴe hengre en fu wawan ɗum illa no kanjum alamaji majum kam ngam alamaji majum ɗuɗɗi non kanjum alamaji ɓuri hollugo kam heɗititoɓe tangoyte en ɗon gaɗa taskaram meɗen kan jamu ɗum risku e doctajo meɗen ha sibitiwa ma bo wuro nyawndigu sare Kostin nder wuro Maiduguri ɗo kanko ɗo lattiɗo nyawndowo ha wakkere wato Patatrik nder Kostin nden kanko wi'ete Dr. Ya'uba Sa'ad Kotirɗe tokkemin gambotoɗon ɗume woni batte magu? To batte nyawu malaria ɗo batte magu ngam wangu ngu nanga kala hunde ha ɓandu goɗɗo fu to batte magu man ngu wangu nanga to memi ngandi wa wot ko min mbiyata cerebral malaria wawan nanga ngandi goɗɗo sai ngiya goɗɗo faɗɗama ya hakkilo wurtake sam goɗɗo ko ɓe gaɗɗake ma andama e goɗɗo ɗakkimo ɗum goɗɗo wawan bo nata irin faɗɗe fina ba irin ba paɗɗe ni bana goɗɗo bana paɗɗe to ngu sati to ngu nangi ngadi majum wawan bo faya lara goɗɗo nanga ɓooye to nangi ɓooye goɗɗo mbiyata accurenal failure so to nangi lara goɗɗo cofe sai ta'a dotta cofe goɗɗo wawata sofa ma sa wala cofe ngarata to nangi ɓooye man kenan to wawan bo giya goɗɗo feere ɓandu majum nawa sosai to ko umma goɗɗo wawata tama dilluwo ɗo wawi non tan to ngu sati to fu batte magu to feere ngo wango nanga hengre watta hengiya gite goɗɗo ɗo warta bana régénération ɓokko ɓokko ni ɗo fu ɗum batte nyawu majum feere to ngu nanga jokke warta goɗɗo wawata ko ummago dillama ɗo fu batte nyawu majum to docteur ni kam nyawu man banda ko limtuɗa batte bayake feere ɓe ndara goɗɗo irin ta nyawu man sai ɓe mbi'a ko ɗum hendu ko ɗum karama en ko mistiri en wato ɗo ka fu yake feere ɗum malaria tan waɗata tagu non na na kanjum man to goɗɗo faɗɗama faɗɗama bo warti wala hakkilo ɗon wala anda e woni ɗo waɗa ba paɗɗe ni ɗon ɗo mbiyata ɗum hendu majum giya goɗɗo waɗa bitiniji anda ko e woni anda ko wolwata to kanjum ɗo mbiyata ɗum waɗa bana ɗum hendu ni amma ɗum malaria man ɗo ɗum sata waɗa non majum kanjum mbiyata bana irin cerebral malaria ɗo mo fande mbiyata cerebral malaria waɗa with convulsions kanjum fu ɗum batte majum kanjum nanninta hendu majum amma na ɗum hendu ba malaria mo wonta satata warta on non majum eko woodi conotiral hakkunde nyawu cufi bi'eteɗum malaria ɗum ɓe ƴiƴam wato ƴiƴam conotiral kan nayi malaria ngu nane ma nyawu man nder ƴiƴam ɗum heɓrete to cufi ɗo gati goɗɗo nayi ɗum watan ɓiɓɓe nyawu majum nder ƴiƴam to wani nder ƴiƴam goo ɗum nokkani te ɗum rimrimtira so ɗum wadda nyawu malaria majum to ha ɗo ɓiɓɓe cufiɗo ɗon nder ɓiɓɓe nyawman ɗon nder ƴiƴam goɗɗo ɓe ko ƴiƴam ɗam ɓe ngatani goɗɗo feere wawan waɗa malaria majum wawan nanga goɗɗo majum wawan nanga goɗɗo majum nden bo irin to bana debbo reedujo ɗum mari malaria wawan to dañi ɓinguel wawan tokorogal bedol ɗum raaɓa ga wakkere ƴiƴam majum kanjum fu wawan waɗa non majum ɗum wari cukotira be ƴiƴam to ni kam wato tagu dayo irin ta nyikkotiral ha walago suudu woru ko goɗɗo feere woodi nyawu man wawan raɓana ko segal ƴiƴam man tan to laabu nafugal ƴiƴam man tan amma raɓa ni non ɗo gam on go gaddi ɓe goɗɗo ko on ɗuɗɓe ɗo kam fu raɓata ɗo kam fu wala raɓata banni ɗo sai to ni bana ƴiƴam mon hawti oɗon mari ambo aɗon mari ƴiƴam mon hawti ɗo kam wawan raɓa to woɗi docteur ɓe en nyawu ngun wato noyi ngu faddurte noyi nyawu ngu noyi ngu faddorte to faddago malaria ɗo ɗum ɗuɗɗum
goɗɗo wawan faddoro nyawu ngun be leɗɗe leɗɗe ɗon ɓe dokkata yimɓe ɓe ɗon mbiya bana irin Primaquine ɗon Proguanil ɗon Fansida leɗɗe man ɗon ɗuɗɗe ɓe ɗon dokka ngam heɓa faddoro yimɓe ɓe ɗon ga faddo nden bo fayin do haala faddago man ɗon bo fayin to bana irin coɓeji ɗon wayi bana irin lambatuji feere a tawan ɗum ɓikkoye juima ɗo rima ha ton so wadda malaria majum so kanjum seto ko hersugo babal ɗo jaɓɓina nden bo fayin ɗo fu ɗum faddoto ni malaria majum nden bo fayin irin huɗoji ɗon ɗakki ci'e ɗo ɗum fu ɗum hani ɗum taƴe ɗum wuwe ɗum laaɓa ngam wongo huɗoji ma e ton ma e ɗakki ci'e ɗo ma fu ɗo wadda malaria ma mawnina ɓiɓɓe cufi majum wadda malaria majum so kanjum fu ɗum lawol faddorde nden bo faddago fayin ɗo goɗɗo wawan naftira bana irin leɗɗe ɗe fesata ha nder saare kanjum mbiyata indo spray na hunde ɗo wanta waɗa bana soltos ɗum mari soltos a waɗa tokkogo pesugo ngam haɗa ngam mbara cufi majum to kanjum fu fakoto malaria kanjum fu fakoto malaria nden bo fayin ɗo ɗon fayin ɗo e irin mbiyata ko bana irin fansida ha rewɓe reedu en ɗo fu faddo nyawma nafa ha faddorde malaria majum woɗi docteur ɗume woni sawarima dow fulɓe waynaɓe lattago maɓɓe ndey fuu ɓe ɗon eggina dow nyawu malaria be dow nyawuji luttuɗi to sawari am ni andi man nyawu malaria ay fulɓe kamɓe ɓurna fu ladde ɓe ngoni be dabbaji maɓɓe nden bo ɓe ɗon gondi e huɗo e ndiyamji lambatuji ha nder ladde majum ngam majum ɓe ndentoro haala sabta ɗon mari amfani sosai sewaku kadi sai ɓe irin to ɓe ngoni fu ɓe mbuwa bowal majum ɓe tokko hersugo irin eɓe ji ndiyam ɗum moftu ɓe kersa ɓe attaɓe acca ndiyam mofto neeɓa hawatan ɗo haccande wata bana foto mini ɗum fu nayiɗo ɓe tokko hersugo laɓɓina bowal majum nden bo to woli ɓingel bana nyawi ɓe ndaari ɓingel ɗo waɗi zabzaɓi ko kuma ɓandu man ɗo wula ɗo yonta ɓe njawa law ɓe ngadda asibiti ɓe ngadda asibiti law ngam ɓe heɓa ɗum fakku ngam ta ɗum waddanamo batte ɗe ɓe mbiyannogo fako ɗum nden bo irin sodugo shortos en ɗo bo ɗon nafa je mbiyata indos residual spray ɗoma fu ɗon nafa tokko pesugo shortos ha ɓe mbarata nden bo irin gidan soroji ɗo ɗon je haɓɓata je zamanu ɗo fu ɓe tokko haɓɓugo ko ha ladde kañum ɗo ta ɗo waali e ngam ɓe kaɓɓa ko ha yaasi aɗo waali dow daago ni a kaɓɓa hunde ma aɗo waali cufuna sata to a to cufi ɗo ngatayma ni wala no malaria ma heɓrata goɗɗo heɓa cufi ngati goɗɗo no kanjum faddorde majum to woɗi laabi ɗi to ɗume sawarima dow nyawji luttuɗi ɗo noyi ɓe ndentorto ma bo ɓe paddorto bana nyawji luttuɗi lattiɗi na malaria man to nyawji luttuɗi manjum bana malaria man fof non ɗum majum ɗum fu ɗum goɗɗum ay ɗum fu ɗum waɗan bana ɗum gotum majum ɓe kakkilana irin nyamande maɓɓe na ay jotta wakkati choléra ɗo waɗa jotta ɗo nyamande man hani wo'ino ko ɗum ɓiɓɓe leɗɗe nyamata ɓe nyamata ɓe haɓɓi ɓe loota ɗum sosai ɗum laaɓa nokko ɓe nyama iri a mangoro ɗum goyva ɗum ɓiɓɓe leɗɗe feere he ɓe loota ɗum to nokko ɓe nyama nden bo irin ɓe kakkilana haala ɓawo yago ɓawo suudu goɗɗo yahan ɓawo suudu heɓa loota juuɗe muɗum ɗokko to vurtake ngam ɗumejum to yano heɓa wawan heɓa typhoid atake ha ɗon so amma to ay ɗo hakkilani haala sewaku alana irin typhoid ɗo fu wala no warda ha goɗɗo nden bo irin nyamugo nyamdu irin mbaldi en feere a tawan mbaldi ɗum wonnake goɗɗo anda ɗum wonnake nyama to kanjum fu ɗum wadda irin nyawji irin so tutar riwan en irin typhoid majum nden bo so a sodan to e sodan nyamdu ay kamɓe ɓurna fu nde ɗon wancoɓe goo ay ɓe sodan nyamdu to ɓe tokko sodugo nyamdu ha ɓe marɓe bana irin sewaku ay soda nyamdu ha nyamdu wonnindu ko kuma nyamdu goɗɗo ɗon mari koce ɗon dakkiɗo mbiya ay a sodi nyamdu ha ɗo fu ɗum waddante nyawgol Ibrahim Muhammad Jungo ɗo ettama be taskaram fu ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗum bako non etana ko radio international je amin halen ko jam